weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to hayre law yaare lawa jeeri juga woci zidida ɓoki base bansaga laabe e kon waktu yoni ha to gurel abdoul kawel kame gundaga ene jeeya e gardinde kabruji mena to leydi sénégal hoorejo leydi sénégal ñalawma hande o ho cilana ndiwo gam yaɓande to kigali tawtorede jonde witende nefa ton leydi mauritanie ken wona sappo e jeegom ko ɓen pawa toon juuɗe maaje kaɗɗeɗe Nouadhibou e taw kadi ko yinnoɓe yaɓande maaje kaɗɗeɗe leydi espagne ton leydi mali yeeyoɓe leydi ndi ha tente bamako kolliri mette mumen e faade e laamu leydi ndi ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen koɓe joɓata duwagne séri ɗo e lewru avril koɓe natanoɓe hofgo juuɗe tonto guine konakiri oɗo henna ñalawma hande ko ñalawma konakiri hay bitikaji gudditani haydara dillani sukaɓe duppi ponoje ha tenti e leggal bitegal bamɓe to sera lewano sumgoji jogornoɗi wadde ñalawma hande o dirtinama ha capantate gonduɗo henna lewru ndu gonɗen kabruji mena jolam jaɓeri ko haali abouba watta goɗɗe joni joni jañoɗena kettode kaburuji mon e demgal pula afrique asie europe amérique moyen-orient océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe mawbare nogas e jeeɗiɗi mboya e hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati ɓatake tintino ko fate ñalɗi diine baɗoji e toon to wuuro men wiyetego hayre lawa e wuuro hayre law e leggal bitegal madina baya hayre lawa ko toon ñalɗi diine ɗi mbaɗata ñande nogas e jeenayyi ndiɗo henna lewru ndu gonɗena ha faynma capanɗe tati nogas e jeenayyi ne hawray alhamisa capanɗe tati no hawray aljuma ko nden ñalɗi diine ɗi mbaɗata toon to hayre law e leggal bitegal madina baya hayre lawa taw kadi waɗante ɗiɗo henna ñalɗi diine ko biyetenoɗo ceerno haruna sow kam waɗanteno ɗiɗo henna ñalɗi diine tugganma hitande ujunnaji ɗiɗi e goho ha yettanima hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati oɗo saaha mo gonɗen kene foto wonde duuɓi sappo e jeeɗiɗi ko ɗiɗo henna ñalɗi diine ɓami waɗede taw kadi koye yamirore khalifa taw koye yamirore khalifa cheikh tidiane ibrahima Niassa ene wondi kadi e khalifa walla tan mbiyen ene wondi kadi e khalifa cheikhul khayri koɓe hen ƴetti yamirore wonande kadi ɗiɗo hen ñalɗi diine yoɗi mbaɗe e kala hitande oɗo saaha noon woni khalifa galle o ko miñum ceerno haruna sow biyeteɗo ceerno jakaria abdoullahi sow kam woni oɗo saaha mo gonɗen khalifa galle o toon to hayre law e leggal biyetegal madina hayre lawa madina baye hayre lawa ɗiɗo hen ñalɗi diine noon aɓe eri dendagal bandiraɓe hayre lawnaɓe kala ha tente almameɓe kame halfinaɓe wuuro ngo ha tenti kadi e ardiɓe wuuro ngo ha tenti e dilloɓe wuuro ngo kame ɓesgu wuuro ngo kala lappol palol dandema ha faynma dow jeeri ndi kala e guure taariɗe hayre law kala ha faynma e nokkuji ɗi kala ene tijja taw kadi ne ɗamina toon ñande nogas e jeenayyi e ñande capanɗe tati ndiɗo hen lewru taw ko ɗiɗo hen ñalɗi diine baɗoji toon yettini ɓataki o noon ko ceerno abdoula bocara mamadou racine touré e gonɗo e leydi gabon taw kadi woni koye lamorgo ngo to wiyete libreville gabo kabruji mena ɗemgal pular no mbiruɗen e gardidi kabruji mena hoorejo leydi sénégal Macky Sall subaka hande o ƴettilano ndiwa o yaɓani toon to kigali woni lamorgo leydi Rwanda no wimo toon noon ko tawtorede jonde taw kadi ko jonde wattude ɗiɗiɓiri witende nefa taw kadi ko jonde ko fate banggue from gandal ko fate miccade miccugol ha tenti ko fate banggue hisa wala ndeɗo hen jonde noon ɓuuri hen teskede ko lamɓe ɗiɗo woni hoorejo leydi sénégal kame hoorejo leydi Rwanda biteɗo Paul Kagame kamɓe noon ɓuuri teskede ko fate banggue hirjino gande ha tente gande dowrowe ko fate banggue hisawal taw kadi koko tambi do Allah tambine duuɗe tambiɗe wonande gande dowrowe ngal ɗo hen ɗannugal hoorejo leydi sénégal waɗata ko ya ngara
ko jengi ko fof ma waltu e lamorgo leydi Sénégal siftinde non ndeɗo hen jonde nde joɗinoma toon to Dakar ñande jeena walla tan mbiyen nde joɗinoma toon to Dakar ñande jeetati ha fayenma sappo taw koye lewru Mboya hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeegom ngan sankat ne tawtora horejo leydi Rwanda biteɗo Paul Kagame ha joni toon to Sénégal keddorɗena mayen kaale somesa ko jon walla mbiyen mayen kaale samesa mayen kaale samesa ko catal wiite noon taw kadi ko tambingal ko fate cellal ɓalli woni hen tan ɓe safroɓe hakkude mumen e laamu ngo ɓen witeɓe syndicat ji ñalawma hanke o ɓe jippinoma e booli ngam yidde wadde hofgo juuɗe balɗe tati hollirde mette mabɓe wonande kay ciifande ciifanode hakkude mabɓe laamu ngu hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e nayyi ha yettanima oɗo saaha mo gonɗen haydara ɓe jiyani hen caggal noon ñalawma hanke on ɓe kollirima ɓe jippo e booli ko nden tigui ɓe joddi laamu ngu e gardugol oɗo hen gorko biteɗo Boli Diop o holliri oɗo saaha ɓe beltanima laamu leydi Sénégal no fewi caggal toɓɓe jeeɗiɗi ɗe nandirno ko kakala oɗo saaha mo gonɗen ɗe nandirama tene kadi ɓe keeɓi hen beelama no fewi caggal nde laamu ngu holliri wonande kayma wallitɗe ɗo hen caate ko fate banggue duuɓi taw ko jahoji fortere kadi maɓe keeɓ warga mabɓe e sukara mabɓe ha timma ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en kaale Ahmadou Ba jagorgal kalfinagal ngalu kame faguno yencino kanko noon hanke waɗi potital makko to legal bitegal Parcelles Assainies e nder Dakar ngam yurnitade kewendi yimɓe makko ngam lammitinde horejo leydi Sénégal hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenaya ha joni toon to Sénégal keddorɗen ma en jaaha toon to Nioro e wuuro witego Kera Mandiambele tonne kadi ko tana musɗo waɗi toon e oɗo hen gorko taw kadi ko jangguinowo Qur'anil Karima o jangguinta Qur'anil Karim noon koye wuuro witego Kera Mandiambele kanko noon wo jibina ko toon to Touba ko toon tigui wo iwi oɗo saaha noon omo tawe e juuɗe gendarme e saabi ɗum noon ko janɗo e sukaɓe rewɓe tato taw kadi ko ɓen wo jangguinanno Qur'anil Karim inde makko noon o wiyete ko Emma Teh walla tan mbiyen ko Mamadou Thiama ko wona ɗum ko noon hen cukalel gotel dewel ne yarano e duuɓi jeeɗiɗi hen gotel ne walla mbiyen ne yaara e duuɓi jeeɗiɗi guel ne yaara e duuɓi jeenayyi guel to hen ene yaara e duuɓi sappo e goho caggal noon nde sukaɓe kala ɓaari kooti yumiraɗo noon teski hen ɓinguel gotel arani nden o yeehi toon o tawi tege ceerno ne jaggiti ɓinguel ngel ne nawi ɗum nder suudu ala ko heddi noon so wona kamɓe kala ɓe nawama to cuuɗi cafriɗi hollira noon kamɓe kala koɓe bonnaɓe tene kadi bonniɓe ko oɗon gorko wonde mabɓe ko wona ɗum ko noon oɗo saaha omo tawi cuuɗi dumbirɗi walla mo tawi cuuɗi dumbirɗi gonɗi toon to Nioro ha joni toon to Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Diourbel oɗo hen gorko o wiyete ko Ibra Sow kanko noon wo jibina kanko oɗo hen Ibra Sow jibina kay hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi o jibina ko toon to Touba o wiyete ko Ibra Sow siftinde on noon e lewru mars e nder lewru mars nder nduɗo hen lewru mars nde goɗen sappo lewru mars ko nden tigui wo jaggano ene tawa e makko noon kene fota wonde ujunnaje jeeɗiɗi e capanɗe ujunnaje jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e ko fawi taw kadi ko huuɗoɗayno ko fate kiloji caggal noon ñawore makko yani ñalawma hanki omo lelo duuɓi sappo e kaso taw kadi ko toon to Diourbel o macci debbo kame sukaɓe joyo ha joni toon to Sénégal keddorɗen ma en jaaha toon to Fouta nokku biteɗo Nabbaji Siwola Nabbaji naɓe hanki kolliri beele men no fewi caggal kay nde ɓe jaɓɓi e forage mabɓe ɗimmo forage ɗimmo noon iwde ballal iwde e ballal fedde wiitende iwde e ballal fedde wiitende e fedde kowet ko nden tigui wallitiɓe e taw kadi ballal ngal rewi koye biteɗo Alhaji Ceerno Kujje Ba kam saabi ha oɗo hen forage ɗimmo ari toon to Nabbaji Siwol oɗo saaha noon kamɓe Nabbaji naɓe kala ɓe kolliri beelam mabɓe caggal kayde forage o asake wona lebbi ɗiɗi ñalawma hanki onon ndiyam yalti taw kadi ko kellam belɗam oɗo saaha noon ma Nabbaji ɗomɗit caggal kayde jogui forage uji ɗiɗi e qima koppareje baɗaɗe oɗo hen forage ɗimmo kene wona capanɗe joyyi e jeeɗiɗi million taw kadi koye koppareje franc CFA taw kadi keɓɗe ɗum koye ballal musidɗo meɗen Ibrahima Thiori Ka sen giwi toon to leydi Sénégal koto leydi Mauritanie paɗena toon to leydi Mauritanie jayde witede Al Akhbar ɓe kolliri wonande kay ɓen renoɓe maaje kaɗɗe leydi Mauritanie toon to Nouadhibou ɓe pawi juuɗe mabɓe e sappo e jeegom neɗɗo
ɓen sappo e jeegom neɗɗo noon gonno tigi koye laaɗe ne jaɓana tontomaji kaɗɗe ɗe Espagne gam yidde yaade toon to leyɗele Europe caggal nde ɓe jagga hen sappo e tato ko ɓiɓɓe Sénégal naɓe hen tato ko Mauritanie naɓe ɓen ɗonnoɓe kaɗon lan noon koɓe dogɓe haɗo ɗe gonɗen ɓe cuwata o yitede hen goto ko ɓiɗɗo Mauritanie keddiɗo ko ɓiɗɗo Gambinajo ha joni toon to leydi Mauritanie keddoto ɗen ma en kaale ɓatake gardiɗo landa timtimol woni arc-en-ciel taw kadi ko biteɗo Blasa kanko noon o yaltini ɓatake makko farude hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Ould Abdallah Aziza o holliri nogas e jeenayyi nduɗo hen lewru ndu gonɗen koɓe waɗoɓe seppoji mabɓe tuggal ma tan Carrefour Touré ha faynma nokku biteɗo Seko Zim kononne kadi Bagdad haɓe jettoyo joɗorde état civil o ko ɗon tigui ɓe jiiɗi yaade nde tawno ko ɗon ɓe jiiɗi huccinde konngudi mabɓe oɗo saaha noon woni jerto mabɓe moɓe jiiɗi jertinde laamu ngu kay ko ɓiɓɓe Mauritanie ɓurɓe hewde ha tendi kadi lappol palol dande maayo ko ɓuuren hewde ngala kayitaji hayso tawi jiiɗi winditade e ranguji ɗi ne juuti Nouakchott e ko taari ɗum kala ha e nder leydi ndi kala yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko nokkuji ɗi yo koyfine beele yimɓeɓe ne mbawa hebde kayitaji timmuɗi ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witende le kalamɓe koliri ñalawma heccanko ko nogas e 5 lewru mars ko nden tigui laamu ngu suɓino wonande kay wiide beldal e nder leydi Mauritanie ko wona ɗum ko noon waranaɓe ɓen ɓe wormen mbara kame ɓiɓɓe mumen walla mbiyen jinnaɓe men mbara e hitande 1990 ha fayma hitande 1990 taw kadi koye ɗiɗo hen événement ji kulɓiniɗi bannoɗi e nder leydi Mauritanie ha yimɓe hewɓe didda payi Sénégal ɓe payi Mali ɓe kolliri ɓe jejjitta ɗum e beldal noon wawata waɗede so wona kay oɗo saaha mo gonɗen wannoɓe ngal ɗon baɗal ɓe kamɓe kala ɓe nawe yeeso ñawore ɓe ñaawe caggal aɓe nguuri ɓe mayani kamɓe noon ɓe mbaɗino potital mabɓe yeeso galle o yeeso galle hoorejo leydi ndi ko ɗon tigui ɓe darino aɓe jogui kayitaji ne winda hen yo ñawore waɗe haade beldala so tawi ñawore waɗama caggal noon so tawi ñawore gasi on saaha noon e leydi ndi kala wawa ruttade e beldala ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaale jayde witende Sahara Média ɓe koliri hoɗɓe leegal bitegal sewliya hoɗɓe leegal bitegal sewliya walla tan mbiyana sewliya walla mbiyana Bouhadida ene tawe e nder tujinin e toon noon kamɓene ɓe jippima e booli ñalawma hanki o gam hollirde mette mabɓe ɓe mbarino booli ɗi gam wiide oɗo saaha mo gonɗen kurjuraji ne keewi e nder leegal mabɓe Bouhadida fayenma toon to tujinin e kamɓe noon ɓe kolliri mette mabɓe caggal noon nde circulation kala ronki yaade no fotiri yarude ni ko nden tigui dadi ɓe gaari guitteɓe ɗon oɗo saaha noon mette mabɓe kay koɓe donki fofde e leyɗe mabɓe caggal kurjuraji ene keewi e kala banggueji ha joni toon to leydi Mauritanie keddoren Apan News ko jayde wiite noon jayere wiite noon ɓe kolliri wonande croissant rouge mo Émirata ɓe kolliri wonande maɓe maaha taw kadi ko suudu safrirde mawndu e toon to Nouakchott taw kadi suudu safrirde ndu innirte ko nene e ɓiɗɗo woni maire enfant walla mbiyen tan ɓe mbi ɗum ko Cheikha e Fatimetou ko ɗum tigui woni koɓe jiiɗi innirde nduɗon suudu ɓoyata tigui man maaha ɗum e nder lamorgo ngo gam kay wonande ɓe rewɓe sowiɓe eɓen sukkaɓe tokosɓe taw ko jibinaɓe e ndun suudu noon maɓe mbaɗa hen kene wona million ngaji ɗiɗi taw kadi koye koppreje dirhama so qimama e dollar ne wona feccere ene wona feccere dollar ene wona feccere million dollar ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaali jayde witende Atlas Info ɓe kolliri Atlas Info ɓe kolliri accident musɗo waɗi ñalawma hanki o toon to wiite Boutelimit e nder falde Boutelimit ko bis goto e bukkodiri toon e camion goto ha ganduɗa ɗon e ɗon waɗi yimɓe nayo wasɓe hen pittali mumen waɗi yimɓe hewɓe gañiɓe ɓen gañiɓe noon ne tawe e cuuɗi cafriɗi oɗo saaha mo gonɗen ñalawma heccanko jayde wiite al akhbar ɓe kolliri dadiɓe leydi Mauritanie to Nouakchott sara galle ambassadeur mo leydi France taweteɗo e Nouakchott ɓe pawiɗon juuɗe mabɓe e suka marinajo goto on suka marinajo noon ko nannoɗo e nder leydi ndi taw kadi o naati ko ñande aset ɓennuɗo henno ko ñande alende tigui o jagga e o naatiri noon ko wuuro witego Basi Kuna
basi kuno ne tawe nder falde saudila en tawi nder falde hawdila sharqi ko ton wo natiri caggal no mo wakki sag omo waɗi tan sag omo wambi ɗum e keeci makko omo dari sara galle ambassade o ko ɗon tigi ɓe kirɓi mo oɗo saha noon omo tawi cuuɗi dadiɓe toon to tabraka zeyno leskoji ne mbaɗe makko taw jeeya kay pelle ceɓɓitiɗe sen wi toon to leydi mauritanie paaɗen ko toon to leydi mali wonande yeeyoɓe nder leydi mali wonande commerçant ji yahoɓe caggal leydi enen gaddoya marchandise uji ñande asende ɓe jooɗima jonde mabɓe lewru février kadi lewru février nduɗo en ɓen to en ɗo ɓe jooɗima kadi ɓe kolliri mette mabɓe no feewi oɗo saaha noon kamɓene ɓe kolliri wonande kayitaji ɗiɓe pewnata gam dañde visa yaade toon to chine somo yaade marchandise uji mabɓe soɓe gaddi kadi yaltinde ɗum e nder aéroport uji ha yo gay nokkuji ko caɗele mawɗe no feewi e douane o ko taxata ɓe ko wona ɗum ko kadi lempo woni ɓurti oɗo saaha noon ɓe kolliri ɓe mbawata feñde hay seeɗa ɓe kolliri mette mabɓe no feewi ɓe kolliri hita walla mbiyen ɓe kolliri lewru darton ndu woni lewru avril fandu koɓe natanoɓe hofgo juuɗe so tawi laamu ngu haydara ala ko waɗi hen ha joni toon to leydi mali keddotoɗena ma en kaal ɓooyata ma en kaale jayde wiitede mali actiɓe kolliri ɓooyata wonande ɓeɗo hen wadɓe jangde mumen taw kadi ko jangde lugginde no feewi ko fate banggue wittoji wonande kay fewnude conele taw kadi ko conele baroje taw kadi ko conele baroje wonande kowoje so tawi ndema waɗi ɗen kowoje noon walla tan mbiyen tan ɗen conele noon ɓe janggui ɗum koye daƴƴe taw kadi ko daƴƴe remru walla ni mbiyana ko fate banggue richoɓe taw kadi disata ko jamɗe wonande sewo sewo jaltowo heno ko hen tigui ɓe janggui jangde tawde no feewi e catal bitegal sd ɓe kolliri noon wonande ngal catal jooɗima e leggal bitegal badala bogo kamɓe noon ɓe jurntima toɓɓe kewɗe ken wona balɗe sappo ɓoyatama ɓe darnu usine mum taw ko usine malinaɓe taw kadi ko ɓiɓɓe malinaɓe wittuɓe beele kadi mbawa fabade e remru leydi mali e ñaamo won kala ha joni toon to leydi mali keddoɗena ma en kaale hôpital gabriel touré gila lewru septembre hitande mayne nde ha fayen maɗo saaha mo gonɗena taw kadi ko radio scanner wongo toon go koko panno ko wona ɗum ko noon basirou walla mbiyen tan boubacara touré walla mbiyen boubacara touré gonɗo toon to hôpital gabriel touré e taw kadi ko keɗɗo e banggue technique o holliri ɗo yontere fande e ma radio ngo fewtu beele kadi moni kala ne wawa yitade hoore mum e caggal noon ɗeɓe gaddi kay yurnotoɓe jurni ɓe tawi tigui ko fibre optique o ko on tigui woni ko boni hen oɗo saaha noon ɓe dokki golle ɗe biteɗo technique ɓe dokki golle ɗe e biteɗo sise technologique holliri oɗo saaha mo gonɗen e fibre optique o yettima ñalawma hande o oɗo ñalawma hande mo gonɗen e yettima toon to Bamako ɗo hen yontere fande e moni kala ma yiito hoore mum e nder ngoɗo hen radio e ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Kayi ɗiɗo dumunnaji kala jeere Kayi ne teskora guykaji kene wona guykaji jeeɗiɗi mbaɗi e nder nduɗo hen lewru kami lewru maynudu kala ko nden tigui ɓeɗo hen yeeyoɓe e nder jeere nde pelliti yaade toon to commissariat mo premièrement arrondissement gam mo wullitade dadiɓe wonɓe toon ɓe e caggal kay jeere nde ne waɗi renoɓe kono e kala saaha ne jogui yanoɓe e nder jeere nde ko wona ɗum ko noon dadiɓe mbaɗima hen loyndoji jaggani hay goto ko caggal mum tigui gardiɗo dadiɓo biteɗo Saline e Cissé ko Sisso biteɗo Saline Cissé ko on tigui e ƴettiti peeje goɗɗe ko ɗon tigui ɓe nangui hen goto e gardowo ene wujja e nder magasin goto caggal noon wona wiɓe noon on saaha noon kamɓe renoɓe jeere nde yo gay mabɓe e jaggama koɓe gujjanno kala tawama e galleji mabɓe deke noon so tawi laafa watti ñamde gandi hoore foti ko weddede ha joni toon to leydi Mali keddorɗena ma en kaale biteɗo Madou Kanté e taw kadi ko jaydi hanke ɓurɗo teskede ñalawma hanke o subaka law dadiɓe gaari galle makko nawimo ha ɗo ɗo gonɗen noon anda ko holko saabi wo nanga ko celnoɗo yaade caggal on wiidemo wonande kay ɓen dadiɓe yo gaddanmo kayitol ko fate banggue e holko saabi ɓe nanguimo e sen giwi toon to leydi Mali paaɗen ko toon to Guinée Conakry e to Guinée Conakry ñalawma hande o kamɓe lundiɓe ɓe jippima e boli gam hollirde mette mabɓe wonande sumgoji bannoɗi ñande nayyi e lewru février ɓennun ɗo hen ndu toon to Bambe to kame Kosa sukaɓe duppi toon ponoje ha ganduɗa dadiɓe gaari toon e beddima tan ko wiite lacrymogène woni gaz uji ko wona ɗum ko noon bitikaji kame jeereji auto ji haydara hen yahani e caggal wiide ɓe ñalawma hande ko ville morte woni Conakry
koko maayi hay goto gollata ne holliri tan oɗo saaha mo gonɗen Alpha Condé golle mum kala koko jatiri caggala ko wona ɗum konon efegen woni Issa Yankoɓe finoɓe nder Conakry mbaɗi e rango fade oɗo hen biteɗo walla mbiyana Vincent Coulibaly ko gardiɗo diine Issa Yankoɓe toon to Conakry waɗi erango fade Sellou Dalein Diallo o holliri noon oɗo saaha mo gonɗen Sellou Dalein Diallo e yaddi mum kala yoɓe dartina seppoji ɗi hadi oɗo saaha e kamɓe noon yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen kay ko yidde heblanade e wonande ko wiite fedde Pâques noon woni tan julde mabɓe nde ɓe jogori wadde ɗo hen e aljuma paɗo ɗo hen so gueno haaji kumpitoɗen kala kumpital humpitade ɓuri humpe kumpitoɗen kala kumpitala sena giwi toon to Conakry paɗen ko toon to Sierra Leone suudu townu ndu ƴettiti peeje mum oɗo saaha noon yinnodeɓe kay ko yurnitade wonande guykaji biyaɗi mbaɗi e nder ɗiɗo hen sumgoji ko ñalawma hande o ɓe ponno yaade dawal ɗimmal ko fate sumgoji e suudu ndu dirtini ɗum ha ñande 31 nduɗo hen lewru ndu gonɗen toon to Côte d'Ivoire ñalawma hanki o Alassane Dramane Ouattara kame nandu mum e biteɗo noon Akufo-Addo laamiɗo leydi Ghana ɓe joddima ɓe jurnitima e ndema leyɗele ɗiɗe ko fate banggue cacao beele kay kamɓe kala prix ji ɗi ne gona gotum walla mbiyen cogguji ɗi ne gona gotum e taw kadi ko cogguji cacao ɗiɗi mbawata yeyde caggal leyɗele mabɓe toon to Burkina Faso nokku biteɗo Sindra Bougou tonne kadi ko wuyɓe jani toon e bis goto giwnoɗo toon to leydi Mali ɓe jippini wonnoɓe hemɓe kala aɓe puye ɗumen hawre noon dadiɓe nayo gaari ko ɗon tigui ɓe pellodire mabɓe ha ganduɗa waɗi noon dadiɓe ɗiɗo wasɓe hen pittali mumen sen giwi toon to Burkina Faso ko toon to Nigéria ko yimɓe joyo mbasi pittali mumen e galle goto taw kadi ko galle doga molto en iwnoɓe toon to maydi guri ne dogui Boko Haram ne molti e nder galle doga molto en taw kadi waɗɗani keerol hakkude mabɓe leydi Cameroun e toon noon ko jeygue tigui duppiti toon subaka hanki tuma kay nde ɓe defanno kaccitari kene fota wonde temedde ɗiɗi caali ko ɗum tigui woni ko sumi toon e yimɓe hewɓe gañima hen taw kadi yaltini ɗum ko biteɗo kaka ari sen giwi toon to leydi Nigéria paɗen ko toon to leydi Centrafrique e tonne kadi ko combat musɗo waɗi toon e hakkude e nder wuuro ngo walla mbiyen ko combat musɗo waɗi toon e nokku biteɗo Seko noon ne tawi e nder leydi ndi taw ko cetal bitegal IPC ene wonde anti balaka kame seleka ko kamɓe tigui nanggodir toon ha waɗi kene fota wonde yimɓe sappo mbasen pittali men kene won temedde joyi ɗon e dogui ɗacci nokkuji mumen ha laaɓi toon tomo Zambique e lamorgo ngo woni mapputo tonne kadi ko werla goto e caggal omo joluno yimɓe caggal nde dadiɓe ciflimo yo daro ko ɗon tigui o salino darade police noon rewe makko ne riddimo no dogisni ko ɗon tigui o naate yimɓe taw kadi ko waɗannoɓe fermumen ko wiite carnaval koɗon noon wo feeri hen kene wona yimɓe yonɓe no fewi nogas e tatu neɗɗo mbasen pittali men kene wona capanɗe tatu neɗɗo gañimi hen gañanɗe musɗe no fewi toon to Afrique du Sud paɗen Jacob Zuma jeegom lewru fandu ko nden tigui jogori darade e yeeso suudu ñawore caggal on tumedemo e wonande omo dirtini koppreje jonɗe no fewi to leydi Gabon legal bitegal PK6 e tonne kadi ko debbo goto biteɗo Vincent jaranoɗo e duuɓi capanɗe nayyi tawa tigui ene wara e sara mottel goto ne ɓitta e ɓalal ɓandu mum ne fuɗɗi bonde e caggal nde dadiɓe mbaɗi hen loskoji mumen gorko makko yiiti heɓtini mbadima ko oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o haali abouba kabruji men jolam jaɓe toon to États-Unis d'Amérique Corée du Nord e ha kabruji men bref haali abouba bisimilla maɗa ko noon tigui Seydi Sar kabaruji men joolam jaɓiri koto dowlaji denduɗe Amérique paɗen kalane oɗo biteɗo Linda Brown noon ko suka debbo goto tawa kadi ko kanko wonni sababu ha leñamagu iwi tigui ha laaɓi e nder école aji tawateɗi e nder dowlaji denduɗe Amérique ɗum noon wonno ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e goho e ngan sanga noon e nder dowlaji denduɗe Amérique woodi ko école aji taw ko école aji ɓeeɗo reneɓe janggata e école aji ɓeeɗo wiyeteɓe
ɓaleɓe to jangata hay ɓalejo goto suusa mijade kay nangude junngo ɓe yumnande ɗum e école aji taw ko école aji ɓaleɓe wonɓe reneɓe ɓe jangata ɗum noon ha hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e goho nden noon oɗo biyeteɗon Linda Brown yonti tigui nadde école ko nden jinnade makko gorko nangui e junngo makko nawimo e école goto gonɗo e leggal ɓe koɗi taw ko ɓurɗo ɓattade galle mabɓe e nder on école noon ko école tubakoɓe woni reneɓe nden noon jinnaɗo o yettima ko ɗon tigui mawɓe école ɓe kolliri tigui ɓiɗɗo o wawa janggude ɗo saabu ko ɓalejo somo yiiɗi ɓiyi ko jangga yo yaa janggoya to école ɓaleɓe goni ko nden tigui babiraɗo holliri mettere mum yeehi tigui to yeeso ñawoɓe ƴetti ko wiyete portiɓe plainte nden o portiɓe plainte pelle kewre taw ko pelle haɓantoɓe haqqe ɓaleɓe e nder dowlaji dinɗo Amérique nani gon noddaw kañumen tigui nooti hen balli tigui oɗo jinnaɗo haw heeɓi polgu e ɗin école aji tugui nden noon faade oɗo saaha joni école aji ɓaleɓe natti école aji waɗeɓe natti kala waɗeɓe ɓale batte jangguidde e école aji Linda Brown noon mbiyano o hooti o yalti oɗo aduna ha laaɓi o hoote joom makko ñalawmo hanki o 26 lewru mboyi hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati tawa kadi omo yaranno e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e jeegom to leydi koto leydi koto sen ummima to dowlaji ɗon peut-être koto Corée du Nord to Corée du Nord noon beele kay hoorejo Corée du Nord ko baɗɗo jillu mum to leydi ko baɗɗo leydi mum to Pékin lamorgo leydi Chine kono namdal fadde moon saabu kay ndele leydi Japon holliri tigui jamma hanki o walla kikiɗe hanki wonde kay yiyama train goto taw ko train couleur verte omo waɗi diidi ooli tawa kadi on train ko blindé ko on train kadi bammum hoorejo ko gonɗo hoorejo Corée du Nord bam makko gardinoɗo Corée du Nord hewno jolde e kala voyage uji mum taw ko terrain blindé on train noon yiyama tigui ñalawma hanki o omo ummi to leydi Corée du Nord omo naati to Pékin lamorgo leydi Chine ɓe kalan ɗon kadi ɓe kolliri kadi hakkude tuganma e on gare mo taweteɗo e nder Pékin yiyama tigui werla goto ɓalejo tawa kadi ko motaruji ene mbaɗi ɗum escorté eɓe doga dogdu fakkinde no fewi hakkude wuuro ngo eɓe cikki noon wonde ko hoorejo Corée du Nord ko kañum tigui waɗi jillu mum to Pékin lamorgo leydi Chine so tawi noon ɗum laatima ma won jillu arwaningo oɗo kay biteɗo hoorejo Corée du Nord taw ko jillu mum o waɗi nder caggal leydi guila hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e goho o ari laamu faade joni koyngal makko yaltani leydi ndi e oɗo saaha joni noon ɓe goni koye keɓogal tigui keɓogal mawgal saabu kay potital hakkude makko kanko hoorejo Corée du Nord e hakkude makko e Donald Trump walla mbiyen potital hakkude Samba Libe Daro e Samba Libetake ɗaminide wadde e lewru avril darotoɗo kabaruji men bref woni dottadi leydi France e leydi France noon ɓe kolliri ɓoyata ma kala suka jeeɗo duuɓi tati janggugol mum école hankkadi wonta janggugol mum école wonta obligatoire alay saguel e oɗo saaha joni jangde alay saguel sukaɓe yarata ko e duuɓi jeegom maɓe mbatta ɗum duuɓi tati ko ɗo e ɓoyde seeɗa koto leydi Turquie paaden laamu leydi Turquie ɓe kolliri tigui ɓe jooɓima pittali sappo e goho fedde taw yimɓe jeeyaɓe fedde seɓɓitiɓe ɓe himde turka ɓe kolliri noon ɓe mbasi koniyankoɓe mabɓe ɗiɗo koto leydi Yemen holliri e oɗo saaha yimɓe jiiɗuɗo taw gollotoɓe e jayne windeteɗe e oɗo saaha ko dahaɓe ene itta e sago mumen e itta ene daha alay saguel itta e sago mumen koto Sibiri cakkitorɗen ko jaaye musɗo waɗi to leydi Sibiri ko cummu manggu waɗi toon ha e oɗo saaha joni yimɓe hewɓe mbasi pittali mumen e nder ɓen mayɓe hen 4 ko sukaɓe tokosɓe. Ali Abouba konngol meɗen mbaynigo hannde mbiɗen yimɓeɓe ko yoɓe tinno e heblo e taw kadi ko jewte buuɗal rimede e sawtu wala Ali Abouba yo yimɓeɓe tinno e heblo ko heblo nafata yimɓe ko heblo woni nafoore sen ji leƴƴi daɗi leƴƴi kala daɗi hewɓe daɗi koye heblo e yimɓeɓe daɗodirta koye heblo neɗɗo ne wawa windude ne wawa janggude ene wawa jimde e defte rungo defte kala taw heblaka o wontata ko cakkuɗo junggo omo ñaago omo yeelo kala ko wannaka ala ko wawi waɗande hoore makko ɗum waɗi noon sen ji sawaji mawɗi wonande joomen gande mawɗe ne jaahay weeyoji ne jaahay wittoji ne jaahay gangueji kala ko wittoji koɓe heblaɓe ko kamɓe tambi aduna o ɓe dokki en gurdam moƴƴama enen so tawi eɗen mbiya ken anduɓe ya taw eɗen jogui heblo guila en tardani kabruji mena joolam jaɓeri ko haali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗe mon sir mon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena.